Si tawi ma Allah goɗɗo nani nde, nde raɓata mo. Namma nde ɗo non, nde ɗo goɗɗo nanay nde tun nde raɓa mo. Mustami'ul ghiba sharikun fil jarima. Ey fil ghiba. Heɗitiɗo ñoore, haray kanko e wonɗo e ño'ude on hiɓe fota. Donc andi ɗum ɗo ko nanugol ka. To non nawlade nden en nanal tun nde raaɓi en. O andi nen ɗo hulɓinaaki moƴƴa. Ko nde ɗo ɓuri hulɓinaade. Fes na ɗi gooti. Ɗiɗi, nde to ko heɓi ko afradul amma, ko yoga e yimɓe tun ni. Kono nde ɗo nawnaade wiyetende ghiba nde ɓe maaki ɗo, ko déclara e mayre ko newndooɓe ɓen. O nani aya on ɗo, no fuɗɗode ne, "Ya ayyuhallazina amanu", ko ɓen wowla fi nde ɗo. Joni ko docteur ɓe ɓe yeeta yo reeno e nde ɗo. Duwa ɓe ñawnduɗe ɓen. Ko ɓe yeeta si en nani di aya on ɗo, ɓe yaltata ko e on ɗo aya. On kadi eɓɓunomi sa, ko ɗon haali. Joni ko nde ɗo, ko nde ɗo, nde ɗo nawnaare, nde ɗo nawnaare, ko ñawndoɓe ɓen yeeta yo rento e mayre. Na feere ñawndotoɓe ɓen. "Ya ayyuhallazina amanu jtanibu kathiran min adh-dhanni." Ha ka gasoy ton. Waw on ɗon ko atfu, wala yaghtab. Mi taƴi ndi aya o rek. Fi wonde ghiba mo wonde mo. O waw, o atfu ɗon, "Wala yaghtab ba'dukum ba'da." Ha joni ko enen gonɗinɓe ɓen haalana fi ɗum. Joni non ko enen tanƴinaɓe no gonɗini ɓe woni ko yeeta ɗum. Bi ma'ana ko enen docteur ɓe ɓe yeeta yo reeno e nde ɗo nawnaare. Ko nde ɗo Ebola na ɗi gootum. Ebola ko raaɓojum, kono non a nanata to raaɓe. Nde ɗo non on tigi heɗoto ɗum raaɓa mo, na haalano. O heɓa ko yeru nawnuɗo on heɓi kon kadi. Ɗi na ɗi gootum fes. Ɗiɗi, nde ɗa ko yo waru. Yo Allah taw lette gese. Si on tigi maayi e non no gasa wonde o feƴƴini e Pulaar, tampere nde. Nde ɗo non kayre, on tigi no e jam ha maaya. Jam on ko ga. Jam on ko ga. Bi ma'ana ko sakkitorum ɗum woni bone o. Bone fof ko sakkitor, ko si tawi ko ɗum sakkitorte ɓuri wonde bone. Ko ɗum waɗi simi, nde ɓe wowlanimmi ɗum rek, mi nani inde ɗum ɗum, mi ɗenƴi moƴƴa on ɗon banngal, tawmi ko nde ɗo ɓuri nawnaare e wonde e nandetode, nande gootum, naaɗi gootum, naaɗi gootum. Idan, haray, ko watta jantoɗen ɗo toɓɓe ɗen ko ha en annda si ɗe heɓoto wata en fodonirɗo ko watatako, kono eɗen jokkude ha ka ere nde leere nde hewti e wo. Wawen tun faamude taw, nemaji subhanahu wa ta'ala ɗin, ɗi wawata kontade e neɗɗo. Wawata ko kontade ko Allah nemin en ko. Wa inna min a'zamiha ba'da ni'mati islam, ni'mati nutqi bil lisan. Dhalika al udwu as-saghiru fi hujmihi, al khatiru fi amrihi. Si tawi feƴƴi nema islam mo Allah nemini en non, on. Haray ala nema ɓurɗo wonde nema timmuɗo si a taskike min e ma, ha hewti nema wowlugol, yewtere. Nema yewtere. Ko yewtere, ko ɗengal watta ha mi heɓa ko mi faala e jungo ustaz ɗo. Ko yewtere watta ha mi daɗa ko mi huli e jungo e banngal uyrata e ustaz ɗo. Ɗin ɗon ɗiɗi yonima sappande. Ko yewtere ne ɗengal ngal wawata wadde ha mi heɓa ko woni e juuɗe ɓeeɗo, hay si mi mara coggu, mi toro, mi ñawlo, mi ɓarindo, mi wullinkino. E onon ɗo mari ɗeɗo paɗe, miɗo faalo suguɗe, halla mari suguɗe kono mi ɓarindo ha ɓe anda miɗo faala, ɓe faala baraji lakira, ɓe okkalan ɗe. Ko ɗengal ngal watta. Kono noon ko ɗengal ngal watta ha tawa miɗo huli ɓeeɗo wata waɗan goɗɗum. Joni ma nden mi yewta ɗo, mi yewta ɗo ha ɗum ɗon kadi ɓe faama lan huli ɗum ɗon e hoddiran huli ɓe atta. E kun ɗon. Dhalika alladhi bihi yas'adu sahibahu fi jannati an-na'im in istaqama ala ta'a wa ma umira bi. Aw yashqa bihi sahiba in iwajaza wa hada an at-tariqi al-mustaqim. Kun ɗen kun kun anda hoore ma. Ko kun ɗon woni kun neɗɗo malirte ha yaha e aljanna nema. Yo Allah waɗu en ɓen ɗon. Si tawi o feewi, o ñiiɓi e ɗoftagol Allah subhanahu wa ta'ala, o ñiiɓi e ko yamira ko. Ɗengal ngal watta sabu ɗum. Kono noon ko ngal kadi wonata sabu ha on tigi malkise, sabu oñagol makko sela laawol feewngol ngol. Sallallahu alayhi wa sallam, e hadis Muaz ibn Jabal radiyallahu anhu juutuɗo, ɓe yaano ha ɓe maakani Muaz konnguɗi yottiiɗi, nde ɓe hewti fi ɗengal ngal, ɓe nanngu ngal, ɓe jogiti, Ɓe maaki suru ɗum ɗo e ma'a. E to sura ngal ɗo, surugol e Pulaar menen telen pita ga, ko si goɗɗum no arde ko lorrata, ndaara ko yiltira wata hewte. Walla ɗum ɗo, kol ɗo dammol, walla nagge no faala naatude, bonnande ngesa ma, walla ka remuru ma, on tuma ɗaɓɓa ko yiltiraange. Walla bareeru no faala ma ngatude, ƴetta goɗɗum yiltiraange, ko ɗo woni surugol. Nelaaɗo maaki, e to sura ɗum ɗo, on ɗum, Nelaaɗo nangi ɗenngal mum ngal, ɓe maaki suru ngal ɗo ɗenngal, wata ngal artu e ma'a, si wonaa ɗum, si ngal ari e ma, sikke alaa, haray a malataake. Donc, ko kun ɗo woni ɗen kun kun taw, kun anndanɗaa hoore ma, ko matériel hun, ko aala hun, gollir kun, ko faala ɗe yewtude ɗo ko. Haray kun ɗon ɗen kun, inna afata lisan min akhtari al afat ala al insan. Ngoƴo, bone, ko woni e ɗen kun kon, ko ɗum ɓuri hulɓinaade dendaniingal bone jiwunɗo e neɗɗo ɗi. Kala ko neɗɗo woni bon, kala ko boni e neɗɗo, ko ɗenngal ɓuri bonde. Si tawi feƴƴi ɓernde nden, kanji ɗiɗi woni gootum non. Kono ko hakkunde lanɗo tun e walloowo lanɗo. Nde wonde walloowo o wona bonɗo ɓura lanɗo on, waɗa haa lanɗo on kadi bonna. Ko ɗum woni hakkunde ɗenngal e ɓernde. Idan, kun ɗo ɗen kun, hikun jeyaa e ko ɓuri hulɓinaade. Junngo no mari bone goy, no mari aafa. Junngo no mari bone. Memugol ko harmi, ƴetta ko jeyaa, jaɓa jonna, ɗum ko bone moolanaaɗo. Yiitere no mari bone, ndaarugol ko harmi. Nowru no mari bone, heɗagol. Koyngal no mari bone, yahugol. Reedu no mari bone, ñaamugol ko harmi. Kono ɗii ɗoo fof neɗɗo no waawi rentaade ɗi e hoddiro Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma yatarattabu ala zalika aidan min al uquba al qanuniya. E ko rewata e ɗum kon kadi, hay sina sabi Allah, kono emo waawi kadi ko rewata e ɗum kon, ko rewata e ɗum kon. Ndaare ɗon no sewi de, ko rewata e ɗum ka banngal lette immorɗe ka laamu, ka droit ji. Yani mo wujji. Hay sina Allah, busara na Allah wulata wujjugol. Kala hoccoowo jonnitata, on ɗon si o wujjaali na Allah wuli ko piyeede. Walla police. Dendaniigal hoccuɗo, welti. Heɓi chance e ko hotti ko weltori. Jonnitaali. Aanaali ɓay hotti, yeynitiraali, jogaaki annuye ko hottani ko fii jonnitugol, on ɗon ko haɗi o wujja, ko yimɓe ɓen o hulina Allah. Laaɓi, laaɓi. Dendaniigal wujjuɗo, duwaaɗo ɗum okkorde, ñomitanɗo duwaaɗo ɗum okkorde. On ɗon haray ko huli wujjude goɗɗo goo, ko rewoniri e ton ko. Ene jooni ɗum alita. Ɓaawo ɗo nun ara nun, ara nun sowno si a yahino ka bappiraaɓe ɓen, a tawayno aaden e moodi mum no ñaawa ton, hara ko sonnaajo on ñomiti dépense. Eyi, on ɗum hari sonna ɓen anndaa ɗum uytataake. Hari ɓe anndaa ɗum ko nguyka. Hari ɓe sikka ɗum na fus ɗon. Ko jooni, alhamdulillahi rabbil alamin, ɓe anndi uytugol ka dépense, naada nokku goo, hara na e yamiroore moodi ma, ɓe anndi ɗum ɗon ko jarimatu sariqa, naw'un mina sariqa, ko nguyka, jooɗoɗaaka. Waɗooɓe ɗum ɓen ko hatta ɓe wujja ka luumo ka ɓe coodoyta ton, ko wata ɓe nannge walla ɓe lollira innde gujjo. Ka ko gootum. Donc, sappi tun ɗum ɗon. Kono on yii, ɗenngal kañum, fatal izza, ɗenngal kañum bone mum on no hulɓini. Sabu a yaata ɗo ka kaso, tawa hiɓe waɗi ton nokku ka ñoore. Surtout, ɗii ɗoo boneeji ɗenngal fof kadi ko ñoore ɓuri hulɓinaade. Yennindiro ngol no ton. Ɗum ko min e goɗɗo goo men daroo men yennindira. Mo ɓe yenna haa ka haaɓi o, serte, si men wuli piirude. Fenaande nden ko bone. Ko ayibe ɗenngal. Baddi ɗin ko ayibe ɗenngal. Seedagol fenaande ko ayibe ɗenngal. Jooni non, ñoore nden ko ɗum ɗon ɓuri bonde e ayibeeji wonɗi e ɗenngal. Fii on ɗum. Parce que si tawi on tigi jikkinoyi ñoore, boneeji ɗiɗi tawtay ɗo wona tati. Fenaande nde wo, baddi ɗi wo naatay e nder ñoore nde. A yi'ataa muk neɗɗo ño'oowo, sinaa o fenay, o wadday. Waawataa wonde. Waawataa wonde. Il faut on tigi jogoo ɗin ɗon sifaaji ɗiɗi, si o waawa oɗa sifa. Maanaam ko ɗin ɗon wonata ndartirɗi makko, si o waawi e on ɗon sifa o. Idan, kun ɗo ɗen kun, e ko mari nde ɗo satteende, ko ɗum waɗi no metti moƴƴa, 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 moƴƴa rentagol sinaa mo Allah subhanahu wa ta'ala yurma, yo Allah subhanahu wa ta'ala wallu en, e annden ɗum ɗon ko nawnaare. Anndi huunde ko anndugol ngol rek. Ɗo anndi mo ko ba si anndi huunde ko bone, rentagol nde na ko satti ka. Ay ɗo anndi mo ko ba no yara kafe, kaasi win kase tew, hara ko guɓɓum sukar guɓɓum ni woni toon, guɓɓum gootum. Kono alaa ko o waawi. Se o yeetaama sukkar no ka ɓanndu, wo sukkar no toon. Si o ɓeydi sukkar e hoore ɗum ɗon, yamuutu. Maaya. Jooni noon ɓay no huli mayde, ko yiite woni hula. Alaa e ɓeydude on sukkar. Nden nanii ngal ko rentirte e mayde kon te daɗataako, hiɗen anndi. E waawi kadi waɗde ka. Ɗum sattaagoy. Min de haa hannde, mi hawraali e goɗɗo, docteur no haɗi mo. Ko o tanƴini, si o waɗi o maayay, mi hawraali himo wi'i no metti fii. Mi meeɗaa yi'ude. Docteur wi'i yo mi accu lamɗan, kono tigi tigi ɗum no metti fii. Aɗen anndaa si ɗum waaway ɗum. Mi meeɗaa yi'ude ɗum. Kadi fuɗɗino yi'ude haɗaaɓe lamɗan ɓen ko d'accord rek. Hara ɓe welti kadi. E Allah walli mi, ɓe yi'i lanɗan, ɓe ariti mi lanɗan law. Allah walli mi, ɓe ariti mi, ɓe haɗi mi lanɗan. Allah wallu ma ɗum. Kono si wi'aama yiite, no ɗum ɗon, donc Allah walloy en nden, kono wallaali taw. Subhanallah. Wattani ila ɗum moƴƴa. Oo ɗoo ko wi'etee ñoore. Nde ɗoo nde hulɓinii haa hinde ɓuri hedditiiɗi ɗi. Jooni no ɗaɓɓiiɗa en haldi no mooɓondiri. Ɗum ɗon en anndi, on ɗon haray si o gollirii ngal ɗoo ɗenngal ɗii ɗoo piiji. Allah waɗii goɗɗo wowloowo, waɗii mo kadi feññinoowo. Ko ɗiɗi woni ɗon. Maanaam miɗo waawi wonde wowloowo, miɗo waawi wonde feññinoowo, senndindira. Miɗo waawi wonde wowloowo, hari mi waawaali wonde senndindiroowo. Miɗo waawi wonde naa mi wowloowo, naa mi senndindiroowo. E yii kadi o yii. Ay goɗɗo ara ko mbobo fes. Laa yatakallam. Yi'a goɗɗo naa o mbobo, kono haala makko alaa nafa. Ko feetuɗo yani. Kono na feetuɗo ka tere, mais ɗenngal ngal. Ay makko ba o nelataake. O lanndataake, o wowlataa ko tumbi, si o wowli tun sonkay. Si almaanu woodi. Yi'a goɗɗo, hara on ɗon, Allah no neemini mo, himo waawi wowlude, o wowlay kadi, nano, nde wonde o lande, o yewta. Oo ɗoo noon, si tawii ma Allah yeddii oo ɗoo neema ɗenngal, e oo ɗoo neema feññingol, o golliri ɗum ko gollirtaake, haray himo jogii taw yedduɗo neema. Ko ɗum si o nanngiri e ɗii ɗoo lettiiji. Haray ko neema yeddaa ɗon. O lanndoyte on ɗon neema mo Allah jonnoo mo. Tawi no ɗawi woɓɓe, te o waawataa jaabaade. Summa la tus'alunna yawma idin anin na'im. O lanndoyte, hay so o waawataa jaabaade, mais ma o jaabo. Idan, ɗum ɗon ko banngal. Haray e oo aaya mo Ustaz Muhammad hafizahullah janngani en ɗoo jooni, ko on ɗon tun woni nokku yewtere nde. Wiimi oo ɗoo aaya, ka ɓe maakunoo ɗoo ko Allah daali ko, "Ya ayyuhallazina amanu jtanibu kathiran mina zanni." Haa ka ɓe gayni aaya on ton, en anndi ɗoo ko defterɓe ɓe yewta ka gonɗi. Na julɓe de. Ɗum si wiɗen nde ɗoo nawraande ñoore, no ɓuri Ebola hulɓinaade, na ɗi gootum. Na ɗi gootum fes. Na ɗi gootum. Oo ɗoo aaya, neɗɗo no duwa nande mo, annda goɗɗum no ɓaawo makko. Si tawi subhanahu wa ta'ala noddii ma gonɗinɗo, haa yeedike ma ko haanuɗaa rentaade an gonɗinɗo, na yo haaɗu e ma'a, na yo haaɗu e ma'a. Kon ɗon anndirta na yo haaɗu e ma'a, ndaaru ciwto makko on. Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Na yo haaɗu e ma tun. Ko ma etoɗaa kadi, si a waawi, si a ndikki, ɗaɓɓanaa ɓeynguure nden kadi lekki ɓe ndikka. Si na ɗum ɓe raaɓete ɗi. Ɓe yaawi suuɗi. Sabu si a wowlaali, a heɗoto. Si a wowlaali tun, a heɗoto. Te ɗum ɗon kañum, si a heɗike, an e wowluɗon ɗon fota. Mi naali a nanay de ko si a heɗike. Donc ɗum ɗon haray wattana yila e oo ɗoo aaya moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Ko haɗata naaten e firtugol mo ko ronkugol waawgol laɓɓinde non o firirte non go'o, ɗiɗi, ɗiɗi on kadi, tawi bus oo ɗoo Alqur'anil Karim, alhamdulillahi rabbil alamin, ɗum ɗoo nanaama. Haray sen hooti Suratul Hujurat e aaya 12 tun, o yiitay, e yiitay mo ton min e mo. Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, ɓe maaki e oo ɗoo aaya, ari e nder oo ɗoo aaya, fii ñoore. Wowlaama ton. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi mayta, an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumu. Ɓaawo haɗoore arnde, wala yaghtab ba'dukum ba'da. Ibn Kathir rahimahullah o maaki ɗo, no e nder nde o ñoore, ñaaɗande tentinaande, tentinaande. Fii honɗum? Sabu subhanahu wa ta'ala nandini ño'oowo, ñaamoowo teewu neɗɗo mayɗo. Kasi, anndi menen telen ka amen to, hari lekki ñanne ɗaɓɓete. Men huli ñanne ha ɓuri hulɓinaade. Hara ko ñanne on tigi huli ñanne. Ɗaɓɓuɗo lekki ñanne on kadi ko ñanneejo. Manan tuma goɗɗo ɗaɓɓi lekki ñanne hara ko o ño'oowo. Hara ko ɗum faamuɗo ino. Parce que ko Allah wi'i ñanne kon tawi ɗen qirriti, na mbi lede wi'imi. Ko Allah wi'i ñanne kon tawi ɗen anndi ɗum ko goonga, ko o ɗo. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumu. Jooni ko fii on ɗum haala fii mayɗo on. Fii wurɗo on kam fankaama. Min o ɗo faameten ñoore nden na wurɗo tun. Wurɗo e mayɗo. Wurɗo e mayɗo. No harmi ño'ugol wurɗo e mayɗo. Ɗum ɗo holli fof no harmi. Ko yi'eten bone on ɗo, ko haɗoore nde Allah subhanahu wa ta'ala haɗi, "Wala yaghtab ba'dukum ba'da." Kañum e ngal landal ɗo, tawi landal ngal na suɓingol, na ya suɓo. Ka ngal ɗo landal na suɓagol. Ko si a wattanano yila ɗum ko honno wa'i, Allah no faalama yeetaade ko honno wa'i. Ñoore nden no wa'i wa ñaamugol teewu siɗɗo ma. Te yi'ay, inchallahu taala, kamo Alqur'an on jippi e mum on, sallallahu alayhi wa sallam, no laɓɓinirani en ɗum. Ɗum ɗon holli ñoore no harmi. Hanki, Oustaz Ibrahima Sidibé ɓe waɗani en yewtere to ko yoyti e riba. Buy hulno ɗon ka, tami hunduko ŋalɗi, enen tawanooɓe. Aayaje ɗen no ardi noon tun, tawi ɗe siwa gasu dey, kono ɗum hulɓinno e moƴƴa enen. Hulno moƴƴa. Tawi on ɗon riba, si a ndaari bone makko, no ɓe firtiranno en noon, "Fa adhanu bi harbi min Allahi wa rasuli." Si goɗɗo de, Allah déclari goɗɗo guerre hakkunde maɓɓe, no hulɓini dey. Mi tanɗini hay gooto yiɗa, hay julɗo gooto suusa ɗum ka. Ha, d'accord. Jooni ɗum ko riba jawdi. Est-ce que hara no ɓuri ɗum ɗon riba hulɓinaade no woodi? Bara bun Azib radiyallahu anhu, o maaki sallallahu alayhi wa sallam maaki, "Ar-riba 72 baba." Riba ko boneeji 72 mari, maanaam dame 72 bone. Kala ngal goɗɗo konki udditi naati, ko bone o tawata nder ton. Riba ko noon fotata. "Adnaha mithlu ityanu rajuli ummi." Ɓurɗo fanɗude e bakkaatu on, dama riba ɓurngal fanɗude e bakkaatu, no wayi wa ko goɗɗo wondata e neeniraawo mum e mbalndi. Ngal ɓuri fanɗude bakkaatu. Ko ɗum faamu ɗo fii njane ɗen. Si tawi ma Allah njane ɗen fof kadi mooɓindiraama, hiɗe mari patron. Hombo woni patron on? "Wa inna arba riba istitalatu rajuli fi irdi akhihi." Ɗin dame 72 riba fof si mooɓindiraama, bakkaatu mum on waɗaama, a taway riba ɓurɗo foorude bakkaatu on, ɓuri teddude bone peese yawmal qiyama, ko nde neɗɗo junnata ɗenngal mum e gurin siɗɗo mum, ño'am. Wonno ɓuri bonde e riba. A no wiya, "Alhamdulillah, yon tami mum. Ɓen ko riba watta haa jooni." Wiyama hi, ɓen konta ɓen ɗon, konta maynooɓe, hara konta woɓɓe kadi. Wiya, "Mi sikki sa hay ɓeya, mi yi'ay ɓe wondi soono, o taway ko ɗum." Anndi, fewndo wowluɗaa ɗum ɗon, ɓen ɓe riba ɗum no ɓurma jaasude lette fes, na on gootu. Na on gootu. Si ɗa ŋalɗi, Islam no ŋalɗi e ma. Hiɗa ŋalɗi e maɓɓe, Islam no ŋalɗi e ma. Malaakaaɓe winndooɓe no ŋalɗi e anngal wattangol ma yilango. "Inna arba riba istitalatu rajuli fi irdi akhi." Aw kama qala sallallahu alayhi wa sallam. Ɗum ɗon en anndi, moodi en anndi ɗo ñoore moƴƴa. Si tawi woodi ko ɓuri bonde riba. Te riba on nde wowla bone mum e yi'i ko honno haaɗi. Zina no boni. Ka sikke ala. O nani ɗo nane ka kaset ɗo. Honno mi eɗen heɗade ɗo seeɗa kon hitooji, lettete noppe. Kono noon riba ɓurɗo bonde on en faami. Damal riba ɓurngal jasude ngal ko oɗo, oɗa sifa. Joni noon si tawi noon ko ɓurngal bonde ngal tawdinirama e bonɗe ɗen, ɗum ɗon fof hawtitama waɗama nokku ngotu. Waɗama nokku ngotu. Joni ko ɓuri bonde e oɗo riba haray ko nde ɗo ñoore akhwatal aizza. Ɗiɗi ko andinten ɗum ɗo no boni kon, te en ɗuɗɗinta ko jilagol seeɗa. Ko andirten ɗum ɗo no boni kon. Koko tawi nder suudu sallallahu alayhi wa sallam, afdalul khalq, ɓurɗo teddude e tagore nden. Nder suudu maɓɓe ndun, si a tanƴiniki an ko martaba ma on, walla ko martaba, hiɗa jande ma nden, hiɗa wawi wowlude na fus, walla ko on tigi pullo Fuuta ko yennitoto wiya kañum ala hakkil kon, sa tanƴini ko ɗon ɗum regilte, ɗum fo regilali ɗum ɗo. Sallallahu alayhi wa sallam, e hadis Huzaifa bin Yamani radiyallahu an, e fillano en nene Aisha radiyallahu anha ɓe maaki ñande go'o. Nene Aisha woni e fillade de, sonnaɓe yo Allah yoɓɓe ko moƴƴi. Yo Allah yoɓɓe sonnaɓe ko moƴƴi, yoɓora en ɗon. O andi ko wimi yoɓora, koye naɓoraɓe hande. Par ce que ko sonnaɓe landi toɓɓere nde. Mbiɗo andi ɓeɗo sonnaɓe, ko nene Aisha radiyallahu anha woni ñentinirgal maɓɓe. Allah waɗɗum. Nene Aisha, kamɓe woni e makuɓe. Ɓe maaki, "Qultu linnabi sallallahu alayhi wa sallam, hasbuka min Safiya, ay bintu Huyay ibn Akhtab, kaza wa kaza, ta'ni qasira, ha, qasira." Ñande koye ɓe yewta tun, e Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, Nelaɗo maaki, goɗɗum ton, wata wolde ha wona ko wona goonga. Ko jeeyi e fenɗo e hoore Nelaɗo e Allah dandu. On tuma nene Aisha maaki, ko ɓe nawlirɓe, nene Aisha maaki, yonima, no yone e Safiya, raɓɓiɗugol makko ngol. Yani ko mantuɗon mo ɗo, on e raɓɓiɗo e ndaɓɓudaru mum, e raɓɓiɗugol maɓɓe ngol. Woɓɓe sa wi'i, Safiya feƴƴu tun, nene Aisha waɗini. O andi noore, na ɗengal ngal tu wowlata, toni no woodi. Sappande no woodi. Njembintingol yaadu no woodi. Njembintingol ƴettugol no woodi. Fop ko anwa'ul ghiba. Ko ɗuuɗi ha? Kono ko fii ɗengal wonɗen ɗo. Ko si wi'ali wowlugol faamotako. Ɗengal na wowlugol tun no irta de. No sappo. Yaltina ɗengal ngal sutina goɗɗo. Waylu li kulli humazatin lumaza. So on ndaari ɗum ɗon, on anday façon ñoore wodunde nde. Idan, nene Aisha maaki, yoni Nelaɗo kaɓe maaka fi Safiya, raɓɓidugol Safiya ngol. Ha, Nelaɗo maaki, "Laqad qulti kalima, law mujizat bima'il bahri la mazajathu." A wowli ɗo konngol, sinnongol konngol, mooɓindirama, manam jillindirama, sigol jillindirano e ndiyam maayo ngon, sigol jillindirano e ndiyam geeci ɗin. Ngol konngol ngol wowluɗa, ƴette jillindire e ndiyam geeci ɗin. Ngol ɗon konngol, ngol ɗon konngol, ngol haaɗinayno ndiyam maayo ngol. Ndiyam maayo, hara na lamɗa wun, maaje ɗen kam en na lanɗam. Ngol ɗon konngol, si tuutaɗe maggol naatino e nder ngon maayo, maayo ngol wontayno lanɗam. Wonayno milhan uzaya, la mazajathu. Donc, ɗum ɗo holli en jaka ñoore no boni ka. Sabu Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ala ko eɓɓidiri bonde konngol ngol, sinan, e ma, o ɗo maago de, si a yi ɗum si wonno ka wurere ma maafe, walla ka loonde ɗo, walla e o pooti loonde ɗo, walla ka salligol kun ɗo, ko na ɗum fof Nelaɗo maaki. Nelaɗo ma konngol ngol. Joni ima ƴette waɗon ka fondoji mo on, maayo ngon no irde. Si ngo ala e uytade koye ngo ɓeydo. Mbi ngo fuɗɗi, e honde tuma ngo gasata, Nelaɗo maaki ngol ɗon konngol si naatuno toon wawayno haaɗinde maayo ngol. Donc, ko ɗum faamuɗo e wondinagol e ngol ɗon konngol. Bone maggol o. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, Ɓe maaki, kunna inda nabi sallallahu alayhi wa sallam, fa qama rajulun, fa waqa'a fihi rajulun min ba'di. Fa qala an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, takhallal. Fa qala ar-rajulu, yani, bima atakhallalu? Ma akaltu lahman? Qala, innaka akalta lahma akhika. Akhrajahu Abu Dawud. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, ɓe fillano en. Ɓe maaki ñande goo meɗen jooɗino ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Meɗen jooɗino ton. Min woni ɗon seeɗa, gorko goo immi yahi. Nde gorko on immorno yahi, goɗɗo goo wowli mo goɗɗum ɓay o yahi. Nelaaɗo maaki, ya ɗaɓɓa lekkun sokkita e hakkunde ñiiƴe maa ɗen. Ya sokkita. Na goso de, na goso goɗɗo. Ɓe maaki ya sokkita ñiiƴe maa ɗen, wuyɓoɗa ara. Gorko maaki, ya Rasulallah, mais mi wayri ñamde tew de. Yeeyoɓe tew ɓen haray no mari lekkol sokkitirkoy ka. No ngara gesa. Ustaz maaki kono mi wawata wolde ɗum ɗon de. Eyi. Jooni noon, Nelaaɗo maaki ya sokkita. O wi, ya Rasulallah, min honɗum mi sokkitata? Mi wayri mi ñamude tew neeɓi. Sallallahu alayhi wa sallam maaki, wuye. Ɗo tigi tigi, a ñaami tew siɗɗo ma iwɗo ɗo jooni. To, ɗum ɗon holli, na Nelaaɗo maaki ko aya o ɗa mo Ustaz janngi en ɗo, anen ɓe firi, ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi mayta fakarihtumuh. Donc, ɗum ɗo holli en min e mo on bonde ñoore nden, hara en muutaaki e mum. E anndi ñoore nde boni ka. Voilà. Jooni noon, honɗum woni ñoore? E Pullo Fuuta no ƴoƴi. Pullo Fuuta no ƴoƴi haa ɓe junjay si ɓe maafa. O anndi junjoowo si maafa. On no ara ƴoyre nden, mi anndaa honno nde fotata. Kono ko huttiɗaa maafe o, a teya maafa si junja. Aya goɗɗo, haray ɓe faala ño'ude. Hay si mo jooɗii ɗo mi wowlay. O nani ka? A habbe noon. Ko honɗum naadu ma e wiigol hay si mo jooɗii ɗo taw? Hay on ɗon. Ko honɗum naadi junjugol ɗon ngol? Ko honɗum naadi ngol? A maafaali. Hay si mo jooɗii ɗo, mi wowlay. Hii. Awa ɗo faala wowlude. Ɓay hay ɗum o alaa ɗo. Haala kam fof ko ni. E nanondiri. Ko wi'etee ñoore, ko honɗum wi'eni ɗum? Ɗum ɗon na min, na onon, na ɓeya. Na Seex Kaari, ko sallallahu alayhi wa sallama waɗani en ta'riful ghiba. Arrafa sallallahu alayhi wa sallam al ghiba, ñande goo ko kamɓe. On anndi Nelaaɗo, ko, si ɓe anndini huunde, no ɓe anndinirta nde non. E si ɓe lanndaama, ko ɗiɗi. Ɗiɗi. Hiɗa waawi lanndeede ɗo lannda. Ɓe daabongal ngal haaɗa ɗon. Ay, ay. Qul li fil islami khayran. Qul amantu billahi thumma istaqim. Mi raɓɓin taƴini tun, na ɗum wonɗen ɗo. Jooni noon, si ɓe jannginay huunde, ɓe waɗa nde fii wata a yejjitu nde an tooliiɗo ɗon on. Seede a yejjitaali nde ko a hewtin ɓe alaa no ɗon ɓen. Ko e oo ɗoo sifa. Ñande goo ɓe maaki, "Atadruna mal ghiba?" Ene, hiɗon anndi ko ine ñoore. No gasa no jokkondiri e firtugol ɗee ɗoo aayaaje, parce que ko julɓe a gonɗinɓe. Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Tooliiɓe ɗon ɓe maaki, "A, ko Allah dey e Nelaaɗo mum on anndi no sellayno." No sellay ɗum ko Adamu ma Rasulullah, na wonde oo ɗoo, Allah waaw on ɗon na wiigol ko sifa mo wi'etee jooni o, na ɗi gootum. Fewndo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wuuri. No sella, sabu konngol ngol ɗo yo Nelaaɗo lanndo, haray Allahu on anndinii ɓe si ɓe lanndo. Ne'odugol e maɓɓe e banngal sahaaba, ko yo sahaaba yanane, Nelaaɗo faalataake ɓe yeetaade ko Allahu on anndinaali ɓe. Amma enen no jooni qirritagol ɗum, o wi'i dal, o wi'i dal, o tawi tun nagge ngen no yani ɗon iri. Ko Allah e Nelaaɗo dal anndi, o wi'i, an ɗum ɗo sellanaama fes. Nelaaɗo anndaa fes, si o tewi o hirsi nge, e tawi nge yanu, e si ari o monani nge tun. Non, non, Nelaaɗo anndaa, ko Allah anndi ɗum. E nanondiri, na gootum. Ɗum noon, ko tawhiidi jeyi ɗum on, na ɗo sah. Ko ɗum on rek findiri. Jooni haray, qaala, Nelaaɗo maaki, ko woni ñoore, ko zikruka akhaka bima yakrahu. Ko jantogol ma siɗɗo ma ko o añi. A jantike siɗɗo ma on ko o añi. Si mo ɗon, wowla yennindi ɗon. Si o alaa ɗon, wowla hara ɗa huli taw nan. Gasi. Ko bima yakrahu rek. O woni ɗon, o alaa ɗon. Qila. To no ɓe goo lanndi, ya Rasulallah, afara'ayta in kana fi akhi ma aqulu? Goɗɗo lanndi, ene Nelaaɗo. No wa en, ko on martaba, juste marɗen. Ene, hay si tawi ma Allah non, no e siɗɗo an ko wowlumi ɗon kon. Manan ka yiɗa mo o aray tiggare nden no tuuni. Mi wi, mi annda Juwayriyatu kan hatta wuppa. Sonnaajo wi ɗum masala. Ka yiɗa mo o ɗaɓɓi ɓokku, haɓɓi paɗal ngal. Nandi o kan no heɓi o sotta paɗe. Kono e soodu paɗe e saare. Jooni ɗiɗo piiji harayno e makko. Kono non, oɗo wi ene, hay si tawi mo wimi ɗum on ko non wa'i. Sallallahu alaihi wasallam maaki, "Naamu in kana fihi ma taqulu faqad ightabtahu." Si tawi ko non o wa'i, haray a ño'imo. "Wa in lam yakun fihi ma taqulu faqad bahattahu." Si tawi ma Allah non, ɗum ala e makko, an tigi ɗa andi haray a fefini, fenɗa e hoore makko. Ka, si a wi ɗo, si a yi Ali, si a yi Ali o kaala, si a yi o kaala, an ɗo eɗa andi mo ɓawli mo, non ene dakori ɗo mo ɓawli. Wi'a miɗo mari kaalaale ɓareere. Kono tuuni on a wata seedaade. Jooni non, seede on, si tawino e makko, a wowli ko ñoore. Si tawi ala e makko, a wowli, a fenu e hoore makko. Ɗum ɗon ko e nangu ɗon toon, fanken put habbore. Certo ɗen, a haaɗen ɗo ɗo. Aren, e piiji ɗi annduɗa hoore ma, al asbabu da'iya ila al ghiba. En dakori taw ñoore nden ko bone ka. En anndi kadi kon ɗum woni ñoore ka. En anndi ɗum. Koko Nelaaɗo anndiniri en kon. En ƴettali konngol kala makko o jaye gooto ko. Jooni, hay konngol kala makko ɓe ƴettaama, nayo wowle ka woni o. Na wi'u kaarijo. Par ce que si a wi kaarijo tun, si a wowli innde kala makko jo tun, woɓɓe ko heɗinoma kon bone, par ce que haray ɓe yiɗa on ɗo. Jooni noon, a wali e wowla ɗo innde kala makko jo, woɓɓe ko heɗi kon bona e fii ɗum, walla ɓe heɓa bakkaatu e fii ɗum, walla ɓe accita jannde fii ɗum, walla ɓe harminira nde heɓugo ganndal fii ɗum, alaa e wowle innde hay gooto. Nanondiri? Naam. Haray, sallallahu alayhi wa sallam, yeetike en ko wiyetee alghiba. Ɗon en alaa ɗaɓɓugol goɗɗo goo ko maaki ka. Zikruka akhaka ma yakrahu. Nannge ɗon fanko. Ɗum no weli hunjaade ka. Hunjaaki ɗum wosali. No satta. Jooni noon piiji noddooji goɗɗo yo o ño'u ɗi. Piiji ɗi. Waɗooji haa goɗɗo ño'a. Par ce que hay gooto finata bimbi no yahde ligge, wattora toon ko yeeya ño'a. Ño'ora ka. Hay ño'ooɓe ɓen ka masinji, haray ɓe anni ko bagi ɓe ño'ata. Ka. Ɓe wattorta toon neɗɗo ka annuye. Jooni noon ko honɗum waɗata haa neɗɗo ño'a e nder ñallal ngal, ma ɗum ño'a e nder jemma on, walla ño'a e nder heure uji jemma on ma ñalorma on? Ko honɗum waɗata ɗum? No jeyaa e majji, muhawalatul intishari li nafsi lil ghayzi alladhi fi sadri. Ko huunde nde annduɗaa hoore maa ko eɓɓugol, foolugol, wakkilano fittaandu e fii metteende wonde ka ɓernde maa an neɗɗo on. Tawa an neɗɗo on, masalan, hiɗa anndunoo goɗɗo ka woni, no Alla neeminiri mo non no mettu maa, a waawataa kadi ittude neema on ɗon sinaa e banngal ñoore. Bi maana, hono ño'irtaa mo? Ko yaa ño'ir mo, ko maanaam ko kaaninta nanɗe ɗe yeeso ma goɗɗo. E ko Abdoulaye Jibril ɗo, si ɓe hewtike lan moni ma ɗo, ɓe naɓoraali lan ɗo. Mi yiɗay ustaz tuma, ene, o wayri Cheikh Abdoulaye Jibril, o wayraali. Mi wayri mo seeɗa. O hewtike lan ɗa, kono hay o ndaaraali, o anndi jooni. O anndi ko fii on ɗum lanndimi fii ɓee ɗo, donc ɓay mi heɓaali oto. Jooni no mi wawata wiide ɓee ɗo, oto ɓee ɗo, on ɓe duwaka mo heɓude. Kono mbiɗo faala uytande ɓe, telen ɗon ɓe naɓorta. Ko wiiru tun ɗo, mi jonni on misal ngal, on faami ka? Ɗum ɗon jogitoɗon ɗo. Ɗiɗi, iradatu rif'atu nafsi wa khafdil ghayr. Ko watta goɗɗo ño'a, on tigi haray ño'owo on, a faala ɓantude hoore ma'a. On tigi haray faala ɓantude hoore mu'um, joltina ɗimmo mum. Ko ɗum nata goɗɗo e ñoore de. faala ɓantude hoore mu'um, joltina ɗimmo mum on. Subhanallah. Wadul azza, hundeji ɗi no sewi. No hulɓini de. O faala ɓantude hoore makko. O joltina ɗimmo makko. Non, non, no sakiti moƴƴa. Sakiti moƴƴa. Haray sa yo Allah yurme, ñoowo on, sa tata kanko haray o konta ñoore. Kono non ɗum ɗon ko sababu noddowo goɗɗo. Hay sa wonali ñoowo fewno ɗon, ɗum poɗete naɓa e ñoore. Walla sina ɗum, jonna on mo wowlanɗa ɗon, o wono e ñoowo awa. Ko ɗum woni hundeji sewɗi. A yi'ay ɗo baabiraawo, hakke ko gandal ngal lugga, si ɓiɗɗo makko on janngoyi ka école Oustaz Mamadou en to hooti, o wawata mo rewtanaade. Andi ko rewtagol na rewgol. Jooni noon, fii ɓantugol hoore makko ɗon seeɗa, o wi'a ko bindol ngol woni, ayin dari ɗon e mim on senndondira. Senndondiri dey, ara a senndinira kan. E ndakori ɗum. Eyo, ay feeno ɗon ɓantata ɗon hoore ma, faaleɗa joltinde winnuɗo on. Feeno ɗon hiɗa wayi wa turki. Ɗon andi turki ka? Turki no sunna. Ko towi wo, ko towi, ko turki wiyete. Ay gooto hulata rewde ɗon feƴƴa. Ko ndondi waalindi ndi a hoolaaki, si ƴulɓere ala ton ndi, woni a naadata teppere. Ɗon haaɗen ɗon tum. Na fusno. Tati, ko watta goɗɗo ño'a. Muwafaqatu julasa wal asdiqa wal ashabi wa mujamalatuhum fima hum alayhi min al batil. Ko argol etagol fii yo hawrondir e jooɗodaaɓe, wondiiɓe, weldiiɓe on tigi ɓen. Yewtida e maɓɓe konnguɗi, labinana ɓe. Labinana ɓe fii yo ɓe labinayno. Mujamala, ko labinangol ma fii ya labinano yan, fii ma hum fiihi min al batili. Ko ɓe woni e meere kon. Ala, mi ara mi tawa ɓe woɓɓe no wowla goɗɗum. Mi heɗo seeɗa, mi heɗo seeɗa. Ɓe wowla, haa mi wiya, "Ɗum kam na on tun, na telen ton tun. Ɗum na ɗon tun. O yiyaali menen ɗa, nanu moƴƴa de. O yiyaali menen ɗa, ani falama min kadi, yo ɓe waɗana mujamala goɗɗum go." Mi labinana ɓe ɗum ɗa no moƴƴi haa gasi, kamɓe kadi ɓe labinana, mi wowla, ko ɓe labinantanmi. Ko ɗum addata ñoore. Fii yo yimɓe, woɓɓe ko ɗum weldirta koy. Ko Allah dandu. Fewndo sonnaaɓe ɓen tawi ƴoƴa. Fewndo sonnaaɓe ɓen woni tawi ƴoƴa. Tawi ɓe ƴoƴi kono ko ɗaytere. Par ce que na Islamu ƴoyni ɓe. Ɗum alaa noon jooni koy. Ɓay tuma wowle. Ɓay ko fii Ummu Jamil, ɓeyngu Abu Lahabin e wowlete. Ani e wowlay ka. Jooni alaa fewndo ɗo, alaa e zaman e sonnaaɓe ɓen ɓe yo Allah yoɓ ɓe ko moƴƴi, alaa. Ɗum ɗo kadi ko dalil alaa, par ce que kamɓe ɗaɓɓi nde toɓɓere ɗo. Kono ara ɗum fewndo ɗum wooduno. Ayi, ay no nawliraaɓe ɗiɗo, mo bee no weldi e goɗɗo goo, kañum kadi. Nawliraaɓe ɗiɗo, oɗa no weldi e Mariyatu, oɗa no weldi e Aysatu. On faami? Jooni ɓen ɗon nawliraaɓe ɗiɗo ko haɗi ɓe ɗaɓɓa weldiijo gooto, gooto fof no ño'ude ɗimmo mum on, no welndirde e on ɗon, on ɗon kadi sey no mari hala ko kamɓe hoore, ko wiyetee mujamala. Hiɗa anndi honno tuma ɗum anndoto? Ko yo Allahu on dandu. Mariyatu wiide, Moodi Aliyu en, awa, hannde noon on ɓeyday deesa. Ɓeya mi alaa sina ɗin ɗon. Na ɗum ɓe wowlindiri lanni? Fanku. Jooni nawlam makko yaha yeetitoya oya, wi'a hannde bimbi meɗen pe hoore yana ton. Yennindirno on alaa ko ɓe attiniri. On anndi ɗum ko o mujamala ɗo, e pour hawrondirgol e ɓee ɗo, ko ɗum ɗo watta haa yimɓe ño'a. Ɗum a faala wowlude goɗɗum, tawa ko ɗum labiniranta o ɗo. Jowi, dalala. Nayi on ko watta haa neɗɗo wona ño'owo, ko kathratul faraghi wa shu'uri bil malal. Ko neɗɗo ma annda hoore ma kañum so no mari tan, tan. No mari tan, ha? Si ari ka ustaade ɗo tawi ɓe jannude, no wawi feƴƴude ko Seek Jibril ɗo. Si tawi ɓee ɗo kañum kadi no winnude, no wawi feƴƴude ka Ustaad Souleymane ɗo. Ka tawi tan no woodi o jooɗo ɗon. Yewta. Jooni noon alaa ko yewta. Ko ɗum hatta yewta hatta no, ɗum ɗiɗi o watta. Ko si ko ño'ugol e si ko waddinirgol. Ahlahuma murru. Ko il faut o ño'a walla o waddinira. Heewgol e hotal aza, heewgol tan, heewgol hettaare. So on wo neɗɗo no hetti kañum. En dakori goy. On ndi no jippo ligge, na ɗum wimi on de. Na liggagol tu wimi de. Ko hettaare. Maana si a jippike ka ligge, ko ɗa mari deftere ka amara. Ko ɓuri ɗuuɗude kon, ko yi'ata hettaniiɗo ñoore, hari Ko mo alaa, si jippike, liggey jippike alaa, haray no mooɓondiri. Ay 10, hara mo ɓe no anndi ere nde ɓe jippotoo, ɓe anndi ere nde ɓe fottata, ɓe anndi ere nde ɓe sertata. Ɓen ɗon non sey na Allah, na Nelaaɗo, na deftere, na fiqhu, na Qur'aana ɓe woni e wowlude. Ɓen ɗon, yo Allah hisinan, hisina ɓe. No metti fii non. Ko watta ɓe hisa non? Ko mo ɓe werni o woni bonɗo, seytaane. Ay. Idan, ɗum ɗo haray e waawi wiirude haaɗa ɗo tun taw. E ƴetta toɓɓere konnguɗi karamokooɓe, yoga e maɓɓe e banngal ñoore. Amr ibn al-As radiyallahu anhu, ñande goo hiɓe seenore, ɓe rewi, ɓe tawi puccu no maayi. O wi'ani wondiɓɓe makko ɓen, "Daree," taw ɓe dari. O maaki, "Nde goɗɗo e mon ñaamata ɗum ɗo haa reedu makko ndin heewa, ko ɗum ɓuri moƴƴande mo e dii nde o ñaamata teewu siɗɗo makko." O haaɗi ɗon, ɓoyi mahi, ɓe yehi. Puccu mayngu, walla nagge maynge ka buruure. Ganduɗaa hoore ma, sabu anngal nafa mum on waɗi haa joom mum bugi. O maaki ko nde goɗɗo ñaamata ɗum ɗo haa haara, ɓuri moƴƴude e makko e dii nde o ño'ata siɗɗo makko. Ko goonga, nde goɗɗo wiyetee no ñaami nagge maynge, e nde goɗɗo wiyetee no taƴi busal mayɗo neɗɗo, ɗum ko gootum, hay ka nani nani tun. Na ɗum gootum. Abdullah ibn al-Mubarak, rahimahullahu ta'ala, ñande goo mo yewta e goreejo makko fii ñoore, o wi, "Ah, min dey si mi ño'ayno goɗɗo ka aduna ɗo, ko yumman e ben am mi ño'ayno. Si tawi ma mi ño'a goɗɗo ɗo, ko yumman e ben am. Parce que ko kamɓe tun haa faalaami yo ƴetta moƴƴi ɗin." Sey ñoore ko ndu yoɓete ko moƴƴi. Te yi'ay si Allah jaɓi. Si Allah jaɓi. Ñande goo, waddoowo ari no yottina fii ñoore tana. Goɗɗo ari no yeetitaade ustaaji en ɗo mi ño'ii ɓe. Ɓe yewti seeɗa, o wi, "E, Saahi Musa wi on huunde kaari e huunde kaari. Haa min faalana e haɓude, kono tawmi. Nane dey." Allahu akbar. Ño'oowo ko feni kon, ko boni kon. Kamɓe kono mooɓondiri. Min faala haɓude. Hara non feelo o ño'ata, himo nunnude de. Mo nunnude. No e ɗum kan na kamɓe tun. Bus kono o wa'i. O yaha o wi'a ɓe, o faalano yo men haɓu. On tuma, nde ustaas en nani ɗum tun, ɓe naata ɗo, ɓe ndaara ɗo Minhajul Muslim, ɓe ndaara ɗo kayeeji tati njani, ɓe ndaara ɗo bikji ɗiɗi moƴƴuɗi, ɓe ndaara ɗo kaala, ɓe waɗa e mbuusu, ɓe wi'a, "Naɓu jonnanaa mi mo," wi'a, "Miɗo hiwroo mo. Si miɗo marno ɓuri ɗum ɗo, mi okkayno mo. Sabu mo wakkilike okkii lan moƴƴi mo yawmal qiyamati. Alaa ko añanay mo mi aduna ɗo." Ñande goo goɗɗo ari no yottina fii ñoore. Wi'i kaari, wi'i ma ɗum e ɗum. On tuma, on ɗon mo o yottini ɗum, ndaari pañahun tef walla siyohun, pomme, mandarine, piiji tun, furuuji welɗi ɗin. Wi'i, naɓi haa hewtini mo, wi'i, "Goɗɗo yeetike lan, a neldii lan moƴƴi maa ɗin ka laakhira. Jooni non mi taw min kadi mi alaa ɓuri ɗum ɗo. A wakkiliiɗo okkude lan moƴƴi mun ɗin ka laakhira, mi taw min kadi yo mi nelde ɗum ɗo. Wallaahi si miɗo marno ɓuri ɗum ɗo, mi addante no, kono ko ɗum woni. Wassalam." O yehi. Jooni o yi'ii mo ño'aama nanti, yo no waɗata? Wi'imi, mo ño'aama nanti, o yi'ii no waɗata non? Ko yaa ɗaɓɓu ko neldaa ño'uɗo ma on. Parce que haray ko o waɗan maa kon, a waawataa no heɓude ɗum ɗo. Lewru suumayee fof, goɗɗo hoori 30 jours, wowliima konnguɗi tati, konngol bee naɓi balɗe 10, tawti lewru ndu marnoɗaa ndun, 2013. Hara a weltaaki? Ay, hay 2014 tawaali ma, an a heɓi suumayeeji ɗiɗi. On faami? Min hay 2014 tawaali an suumayee. Kono si tawii ma Allah goɗɗo ño'ii lan, suumayeeru makko ndu watta ma suumayeeru anu 2013. Mi maayi 2000, arana mi heɓi ɗiɗi. Mais halas, alaa ko waawi ɓuri on ɗo. Ɗon si ɗa mari téléphone, neldu mo, okkaa mo. Na fus. Jaro 10 000. Jari. Na fus non. Kono nana ɗum ɗon tun immoɗaa. Gasi lanni mi e makko, min gayni. Fotton, o wi'a, "Assalamu aleykum." Aleykum salam. Seytaane, o ño'eno, ko o ño'uno ma. Na a gayni an kadi. Jooni bakkaatu mo heɓata on ɓuroyay mo. Jooni ɗum ɗon non ko onon peesinirta on. Fade hiɗa e on ɗon sifa, ko an ɓuri mo bakkaatu. Parce que Kanko, ka an a sikku, kanko o yanan, na on gootu. Ɗon haray o ɓuriima moƴƴude. Akhawat, sonnaaɓe ɓen wonmi e yewtude. Tawi worɓe lanndi mo, kamɓe kay ɓe yewta. Sonnaaɓe ɓen, si tawi ma Allah goɗɗo nani sonnaajo ɓiɗɗo mum, ɗimmo mum ño'ii mo, wata o jaɓu nanande yottintinɗo on. Himo anndi on ɗon, man namma laka namma alayka. Kala arɗo waddi ka ma'a, o yahay ka goɗɗo o waddindira on. Ta jaɓan mo ɗum fewi, ɗum na fus non. Ɗum na fus non, ko moƴƴi makko o woni e ɗumannaade. Yo Allah wallu mo acca, haalira non haa ɗon ɗon. Tawi, tawi sonnaaɓe nani ɗum. Gati. Gati, haray, diwen ɗo fof, yahen e ñoore. Ɓay en anndi ñoore no harbi ka, haa jooni no heddi dalil kay, ɗaɓɓen seeɗa. Ko ñaamata moƴƴi goɗɗo. Nannitina e ñaamugol tew siɗɗo mum. Ko Allah subhanahu wa ta'ala wi wata waɗu. Konngol ngol anndaa hoore ma, si ngol waɗa e maayo, maayo ngon haaɗay. No wondi ɓuri ɗum ɗo bone. Yo Allah newnan en acce. Naata e waɗude, yo Allah newnan en acce. Heddi honɗum? Goɗɗum no ton, no nanndi e ñoore, tawi na ñoore. Nda si naatugol e ɗum ɗo yonay e si ere o yoni. يمكن أن تزيد 10 دقائق. Ayo. Jooni non, ɗo yo mi naatu e mum, mi fuɗɗoray ko sakkitoraynomi ko. Ay ko sakkitoraynomi. Ɗi piiji ñoore dagiinde. Waawi wowlirde noon rek. Haray ñoore dagiinde, so tawi no woodi. Tawi nde woodi. Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala, nde o lanndano ngal ɗon lanndan, ene ñoore no wa'iri ɗo ni e harmude. Ko saanga fof ñoore harmi, ka no woodi toon saangaaji tawa ñoore no dagi. Imamu Nawawi rahimahullah woni e jaabaade. Jooni ko woni e jaabaade ɗo ko, ɗo ɓay mi anndaa no ere on hewtortanmi, hay si ɗum ɗo gasaali ko ɗum faalaami addude. Nde on tigi no waɗa ɗii ɗo dagiiɗi, ko yo taw himo anniyi ka ɓernde makko laaɓuɗo pos. Gootum kun nanɗen ɗo fof koko fewtondiri e makko kun o waɗani. Ko laaɓangol siɗɗo makko julɗo reedu, dalil addiinu annasiha. E sabu makko Abdullahi Al-Bazali rahimahullah, radiyallahu anhu. Jurayr bun Abdullah, Jurayr bun Abdullah Al-Bazali radiyallahu anhu. Ko maako no Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam halfiniiɓe piiji tati, tawi no jeyaa hen annasiha li kulli muslimin. Yo taw annuye on ko ɗum ɗon. Yo taw nde ɗa waɗa ɗii ɗo dagiiɗi, hiɗa anniyi ko waɗantaa ɗi kon ko fii ɗum ɗo'o, naa hiɗa waɗde ɗi tun. On nani moƴƴa? Si naa ɗum on tigi sikkay ɗi dagii mema ɗi. Ɗin ɗon, Imam Nawawi o jaabi, ɓe maaki ñoore ko nanndi e ñoore, no dagoo, kono noon li gharadin shar'i, hara ko huunde ana ko sari'a ɗaɓɓiri nde, na mbeleeɗe ma'a, na mesure, na maaku kaari, ko sari'a on de. Hara on ɗon si maaki ko sari'a on maakini mo. No heɓo e sababuuji jeego. Goo on attazallum, feññingol tooñe, feññingol tooñe. Yaagol yeeto wonɓe ka laamu ɓen hiɗa tooña, annuye on ko ɓe noddu tooñuɗo on, ɓe rentina mo tooñe, wata o tooñite, wata o tooñu goɗɗo goo ko wona an. Ko fii hoore ma, an waɗi haa gasi, kono o wata waɗu goɗɗo goo, hara ko ɗum woni annuye on. Attazallumu, yaagol feññina tooñe ka laamu, wi'a, "Zalamani fulan, aw fa'ala bi kaza wa kaza." Kaari tooñii lan, walla o bonni huunde kaari. O alaa ɗon de, o yiɗaano wowlaa ɗum. Zikruka akhaka ma yakrahu ka, on anndi ka banngal ko feeñi kon ko ñoore. Kono ko sari'a ɗaɓɓir ma, ya yahu waɗa ɗum ɗon li saddil jarima, fii sokugol bone. Wata o waɗitu ɗum, parce que ɗum ɗon, si kontini, naa ko o heɓata ɗo ko. Sinna si o soka ɗo duuɓi 2. Az-zulmu zulumatun yawmal qiyama. Si o kontini tooñe, kaso ngo o naatota yawmal qiyama ngol, ko ngol ɗon hulanɗaa mo. Wata o hawru e mu'un, ko ɗum si yaaɗa wullitiɗaa ka wawɓe haɗude ɗum ɓen, addanɗaa mo convocation yo o nooto, wata o yennite, wata o yibbuti ñooge ka damal ma'a, wata o bugito wonu ka galle makko to o bugora, mbalit on kama. Ko ɗum waɗi. Na ɓuri ɗum. Hara aɗa jogii on annuye, na yaagol tun de. Si a yehii kadi wowla yeru ko wii maa ko. O waɗi ɗum ɗo, o waɗi. Hana Pullo Fuuta ko wolta kon de. Awa, hannde noon, ɓeyngu mo yenni mi ɗo, alaa ko wi'aa lan. O, an kadi noon ɓurti. O wi'aali ma Fir'awna, o wi'aali ma Ibliisa, o wi'aali ma Ubay ibn Khalaf. On, alaa ko wi'aali ma. Hara ko ko wiiɗaa mo kon, o wii ma no gasa. A wii huunde kadi, o wii amen, lanni. Halas. Jooni ɗum ɗon, neɗɗo no duwa waɗde. Ɗiɗi, ko nandi e ñoore, kono ko ko dagi, ko sariya ɗaɓɓirma, al isti'anatu ala taghyiril munkari wa raddil ma'asi ila sawab. Wa raddil asi, afwan. Wa raddil asi ila sawab. Ko huunde nde anndaa hoore ma, ɗaɓɓoygol ballal ka wawɓe wallitaade ma haa ko boni iwa. Ko boni iwa. Ka quartier, ka galle, ka fof waawi yaade ɗo, ka joɗɗinooɓe, ɓe ƴettunoɗaa kadi joɗɗi ma ka galle ton ɓen. A hoddii ɗo e goɗɗo, o waɗiino sartiiji, walla o arii ɗon, an hiɗa anndi, tamma on, e anndugol ma musique no harmi, a yiɗaa ɗum ɗon, te kanko ɗum ɗon ko waawata mo haɗude ɗum ɗon woo ko laamu ngu, police. Kamɓe noon, si ɓe hennike mo ɗon, ɓe ne'ay mo, ɓe ittina mo, ɓe jaɓa matériel ji ɗi. On ɗon yaagol wowla ko o waɗata kon, o alaa ɗon, a yeetike goɗɗo ko ñoore, kono noon ɗum ɗon ko al isti'ana ala taghyiril munkari wa raddul asi ila sawab. Ya yeɗɗa goɗɗo, he, awa, wattani ila e suka mon on, parce que mi yii mo naata ka yaretee ton. Anndi a ño'ii mo, o alaa ɗon. Kono naa ko Pullo Fuuta watta kon de, taw mi yo mi fanku, tami waddidirɓe. No, naa gootum. A anniyoto ɗa yeetaade ben makko en, ɗa yeetaade moodi makko, an sonnaajo, ɗa yeetaade mo, a yi'ii mo, oo ɗoo jaka, so tawi ɓeya no yehi to, haray o wattataako, o yaltay tun. A yeetoto ɓe, naa fus non. On faami? Tati, al istifta, ñoore dagiinde. Bi an yaqula lil mufti, zalamani akhi kaza wa kaza, aw walaw ayyanta, fa hadha jaiz. Si tawi ma Allah, manam landagol, hara landal ngal, ko landal ngal anndaa hoore ma a bakay ngal e an. Ani sonnaaɓe, yo Allah ɓe ko moƴƴi. Mi sonnaaɓe, mi tewridata to ɓen. Lande ɗen alay e moƴƴa. Kono noon, jokkondira e ɗum ɗo. O nani moƴƴa? Jokkondira, hiɓe anndi koy. Ɗon anndi Hindu, ɓeyngu Abu Sufyan. O arɗo ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Wa'i wasi o ño'u moodi makko. Kono na ñoore de, o wulliti. Jooni noon ɓay si Nelaaɗo kam maaki, maakani Abu Sufyana o jaɓayno, kono o jaɓataa fewndo. Kono noon si Nelaaɗo yeetike sonnaajo on, no waɗata, sonnaajo on ko on daɗay. En même temps kadi sa si Nelaaɗo maakani Abu Sufyana jaɓ, parce que on numa woni julɗo. O ari o wulliti. Sonnaajo nde arata ka ustaasi en ɗo, yeetooɓe no moodi makko wa'i ka suudu ton, tawa sonnaajo on no anniyi, no laaɓi pos, na wirtugol moodi mu'un, ko fii yo ustaasi e yeeto mo honno o heɓirta diina. Ya, ustaas, jooni noon menen so tawi tournoi no woodi, ɓe juulataa futuro, ɓe accataa mi juula. Ɗum na fus non. Hara yimɓe no naati haa heewi, mi heɓataa hay ka min juula. Na kamɓe kam ɓe memataa juulugol, ɓe nanay noddude, ɓe juuloyta, haray ɓe ndaarude match on. Ustaasi en on tuma ñande goo ɓe waɗay ɗo bayaana fii match, hara ɓe jannginde worɓe ɓen de, janngooɓe ɓen. Sahaaba yaani. Ɓe yeetooɓe awa ɓe wi'a ndaari no ko bonnata taw wano huunde kaari en, no attira goɗɗo julde. Ɓe wo maakaali de ko kaarijo wi. Kono e sifa ɗum ɗum, walla ɓe maakana sonnaajo on, awa ta wi'u a habboto mo ɗon o julne. Ƴettu tapiyunku yaha juuloya to. Si a waɗi ɗum laabi ɗiɗi tati, ndaarooɓe ɗon ɓen hersay acca. Ɓe maakira non. E nanondiri. So na ɓen ngono hundi oɗo hadis, mi anndaa non ko fii on, yo Allah waɗata ko nafoore Islam nden. Hara na fii ko hadis on faandaa ko. Parce que ɓe wowlay mo. Sonnaaɓe ɓe wowlay mo. Ko ganndal, yo Allah yoɓ ɓe ko moƴƴi. Ɓe maakay jooni non. Si tawii ma Allah goɗɗo ƴetti ka dépense mo moodi mum jonni ɗum, rewni e haaju mum, yeetaaki moodi mum. Si tawii na ella, haa kay ko ella. Ɓe wi'a pourtant le Hindu, Nelaaɗo maakanno mo, yo ƴettu e jawdi Abi Sufyaana ndin, ko yonata mo kanko e ɓiɓɓe ɓe, wi'i mi yiɗon ko goonga. Kono na gootum. Gogo Abu Sufyaana hari ko jon jawdi. Akhawaat, sonnaaɓe, kala mo moodi mum mari magasinji tati, butikaaji jowi, otooje ɗiɗi, taksiije nayi, o jonni mo 1500, yo eto o ɗaɓɓa 500, o waɗa kadi watta 2000. No ƴetti, yo ƴettu, na fus, na fus ɗon. E nanondiri. Worɓe waɗooɓe ɗum ɓen kay, si ɓeyngu mum ƴetti 500, na, yo ɓe faami ɓe anndaani ko e mum woni. Kono noon, si tawii ma Allah, ko kala han 1500 on heɓorta, a yii 2000, a wii a ñomitay ɗon kadi 300, walla a wii a naatay e ko wiyetee natta kon. Mi anndaa natta on si ko gaa e si ko laakhira. Ko konngol luggungol, hay ko ustaas e waawi firde ɗum. Natta. Sonnaaɓe natta. Si tawii a wii a naatay e natta, an haray na a Hindu. Na a Hindu. Fes, fii honɗum? Hindu kañum ko wiino, yonataa men min e ɓiɓɓe ɓen. Te Abu Sufyaana ko jon jawdi. Nelaaɗo maaki, ƴettu ka jawdi makko, yeru ko yonata on an e ɓiɓɓe ɓen. Maanaa wata on ñaamu mburu mo alaa beurre. Ƴettu 15 sooda beurre waɗa. Ɗum na ella non. Yeru ko yonata on an e ɓiɓɓe ɓen, ƴettu. Wata meemu ko ɓura ɗum ɗon. Wona, wata ɓurti, wata bonnu. Kono sonnaajo, si tawi ma Allah o naati e natta mo 300 par jour, hiɗa anndi on ɗon na luttinoowo, ko ñomitoowo. Ɗon faamude? Parce que nde mo yaha marché, 300 on o itta e mo mara ga. Hay noon si o ñawloto goɗɗum ka butiki, moodi makko ara o yoɓa. On ɗon yo Hindunaaɓe gootum de. E nanondiri, nani ko mi yetto on tulla anndi ko na ɓee ɗo sonnaaɓe, yo Allah dandu ɓe, ɓe wa'ano. Kono ko yeetagol fii woɓɓe ɓen no ton. Ɓee ɗo kan Allah dandino ɓe ɗum neeɓi. Alhamdulillah. E wiigol, parce que anndi an jooni, o ko halduɗaa e oo ɗo, Mariyatu e Suwadatu, ɓe haldi gooto fof waɗu 300. Te moodi Suwadatu no mari butiki. Moodi oɗa kañum kadi, ko si tawi wonde heɓa, wonde heɓataako, kono mo ɓe adde 300. Hiɗa anndi oɗa ma ñomita ka. Mo ñomiti, ka yonata, o ñawloto. Jooni noon, ko haɗi mi ɗuɗɗina ko hatta mi janngin, kono ɓeeɗo a jannginana ela, parce que ɓe watta ɗum. Jooni haray ɗon, Hindu arno wulliti e Nelaaɗo. Nelaaɗo maaki ƴettu e jawdi makko ndin, yeru ko yonata ma an e ɓiɓɓe ma ɓen, wata ɓurtin, wata bonnu. Wata ɓurtin ƴettugol ko duwa kon, wata defu bonna. Kala defuɗo hibbi mo anndi ko e ma dépense no yonde. Ɗum ɗo haji ka ko haala noon. Sawe no faami ko no ɓe maakiranta ɓee ɗo ɗum. Si Allah jaɓi. Na ɓee ɗo, yani ko sonnaaɓe fof wi mi an. Ko noon kadi, goɗɗo si tawi ma Allah, o lanndinike ma, lanndagol ko, na ella, mata ko fewni ko ndaareten. Si ustaas en seenike ɗo ɗaɓɓugol sonnaajo ka amen, Maali e Pita, no woɗɗi de, ɓe hoolike haa ɓe hewtoyi. Wallahi no waɗɗii mi ka mi yeetooɓe jiwɓe amen ɓen no wayi. Ɓe a mi yiino ka iwtugo ka juulide, woɓɓe no toon, parce que ɓe hokka droit, ɓe goɗɗo non juutuɗo, bon imo ɗon, mi wi'a imo ɗon de, kawtal amen de. Nande o yenna nen makko. Ɗon anndi so nani ɗum mettay mo ka, mais ko goonga, il faut mi wowla ɗum. Ɓe ustaas en imo ɗon de, wallahi ko jon darnde, kono nande o yenna nen makko. So ono wo o yennay ɓe, faale ɓe piide. Jooni noon ustaas en anndi si yumma maɓɓe no ɗon. Si tawi ɓe wakkilike naɓude yennoowo yumma mum ka yumma maɓɓe na ella. Kono noon min on mi tawataake on ɗon bone watta mi fanka. Ko yo mi yeeto ɓe ko nii o wayi. Hara hiɓe anndi ko e hoore ɗum ɗon ɓe soodi. Mi faamondiri. Donc izharul aybi sah, no feewi ɗum ko Islam ɗaɓɓirimmi. Addiinu annasiha. Liman ya Rasulallah? Jooni noon, ko li a'immatil muslimin wa ammatihim no jeyaa toon ka. Jooni mi yeeto ɓe, na fus ɗon. Sallallahu alayhi wa sallam, o wi Fatima bintu Qaysi o, fewndo Abu Amr acciti mo. Nelaaɗo maaki, si edda ma on gasi, mi raɓɓinɗini. Na fii edda on no waɗirano no wowlumi. Nelaaɗo maaki, si edda on gasi, yaa yeetoɗa, ar yeetoɗa, mi nani. Edda on gasi, Fatima ari wi'i, ya Rasulallah, edda on gasi, jooni noon ɗiɗo ƴamii lan, ɗiɗo. Hombo e hombo? Goɗɗo on no wi'ee Muawiya bun Abi Sufyana, goɗɗo on no wi'ee Abi Juham. Nelaaɗo maaki, a, ɓen ɗiɗo fof mi ali moƴƴere ma. Abu Juham ko gorko mo anndaa hoore ma, la yada'u asahu an atiqihi. Sawru ndu iwata ka balawal. Ey, ey. Solo on wakki tuggordu ndu mo jinda rek, mo e amin. Wona ɗo lebbi ɗiɗi ala mo jinnude. Go'o, ɗum no waawi wonde. Kono ko ɓuri sellude, solo woyi mo jogii ceinture. Mi yeyi de, darraba lin nisa. Si a wi'i hay so yi'anaadi ɗo laɓi kin o foccete, si a wakkili noon, imo ɗon. Anndiri mo ɗum de. Ko Nelaaɗo maaki ɗum de. Ɓe maaki so tawi noon ko oɗo wiyetee Muawiya, ko wa sa'lu on kay noon, jawdi alaa de. No ganda Nelaaɗo, hino anndi ko honɗum Abu Amr attitani Fatima. Awa on noon kay so yahi ɗon a neeɓoyta. Hay so a yahi de, si tawi debbo o yawi dépense haa attitaama, o yahi kadi ka baaso, o neeɓay ɗon. Debbo yawoowo dépense si attitaama, ɓay yaway. Si ustaasi en no anndi ko attitana, si mi arii fii makko, yo ɓe maako yo mi yilto. Parce que ko ɗum acciti mo to, wata innde makko bonu ka, a ɗon kay o accitoyte jooni, ayo, yaway. Donc, ɗum ɗon haray no dayi. Nelaaɗo maaki yo kaarijo rese. Ɗum ɗon haray, ndaara nela heure, si woni acciren ni. Bon, haray, ɗum ɗon ko ɗon, ɗum ko feññingol, ɗum ɗon na bonaade, ɗum ɗon na ñoore de. Ko ñoore, parce que o alaa ɗon. Ko ñoore, parce que si a wi jiwo ne'aaki, goɗɗo ari ƴamgol a wi o ne'aaki, metten walla o mettata mo. Zikruka akhaka ma yakrahu ka. Kono si a fanki ɗon, a wayi no leñol ngol wayi ni. Mi manta mo, min de on ɗon jiwo tigi tigi on. Ko minen wondi ɗo, ka wonno paykun himo ɗo. Waawi golle haa. Hara hiɓe toro Allah, wata ɗum ronku waataade o ɓuttinana men, o iwa ɗo o yaha o wulnana ɓeya. On ɗon haray ko a janfotooɗo. Ɗon sinda si a ño'u, ɗo ñoore nden ko sari'a okku ma. Kono janfagol siɗɗo ma o ronka feññingol ayɓe on, on ɗon ko sari'a haɗu ma. Waɗataake, en nanondiri. Ɗum ɗon na ñoore. Ko innde ñoore non, kono non, na ñoore. No jeyaa hen, nayaɓun ɗum, ka ñoore dagiinde, ko rentingol julɓe ɓen bone. Rentingol julɗo, wata o hawre e bone. So tawi goɗɗo no sooda huunde bonde, a laaɓanay mo reedu na fus ɗon. Walla si ɗa anndi min, mi ñawlike ustaasi en ɗo, mi ñawlike ɓeeɗa, mi ñawlike ɓeeɗa, mi hammitirta ton. Si tawi a yilan darori Ustaas Muhammadu, mi yewti ko juuti, a la fus ɗon. No, se hoto ene, mi ɗon saay mo, ɗon darori ko juuti. Ay, ari, ustaas en yetta ko makko, hari ɓe ari ga rek. Kono na fi ñawlagol. Ey, ey. Ɓe wi dey sila mari ɗo 20 000. Awa, ɓe windanano ordonnance. He, awa ɗo, min ɓaya sa ɓe ñawli non baalin. Coggu baalin. Ko kum paykum makko ɓe yaha hun janngugol ka mon ton jibina. A nani ka? E, ɗum neeɓi dey tun coggu baalin heɓaaki. Jooni si a fanki ɗum ɗon haa ɓe ñawlira 20 000. Si ɗi hettaaki, haray ɗa mari hen bone. Parce que an ɗa anndi mi yoɓata. Yo laaɓu. Hiɗa anndi. Ɗum ɗo a rentinay. Wa kazalik, si tawi ma Allah anndi, ɓe jogino, ono woni ka, o téléphone an ɗo tigi tigi, o. O, ma mi yeeya mo. Sabu ɗum batterie on alaa e daraade, mi sarsay laabi nayi ñallal ngal. Jooni noon, o ɗo, ma mi ɗaɓɓa goɗɗo goo. Ɓe yiida e Ustaz Muhammadu ɗo, ɓe Samsung moƴƴo, ko arano o ni, arani ɗin. Arani ɗin ni. Jooni ko mi Ustaz Muhammadu yiiden ɗo taw, min mi yahay woni. On téléphone, o moƴƴanani. Batterie on neeɓata. Tawi noon o mari courant, ko fata, ɗo waawi soodde. Na fus noon. Mais si mi fanki haa ɓee ɗo soodi, mi heɓay bakkaatu, ɓee ɗo heɓa bakkaatu. Jooni min annduɗo on, ko min mari bakkaatu on. Ko yo mi feññi, mi wi'a yo ɓe waɗ ɗum. Sabu nde ɓee ɗo soodiri e junngo ɓee ɗo, ɓee ɗo wi'ino ko moƴƴum, ko ɗon bone on ɓurata ɗuuɗude, ɓe hutoto ɓe. Jooni noon ɓe yalta in, jooni, ɓen ko janfotooɓe, janfinanaaɗo e téléphone. Jooni noon si mi haɗuno ɓe, ɓe soodaali, est-ce que hewtayno toon? Hewtata, feññinte. Ɗum ko noon waɗirte haray e wiiray e hoddiro Allah subhanahu wa ta'ala waynondiri e ɗum ɗo. Jowi on, nde neɗɗo o laatoto, bone makko on ko feeñuɗo. Ko neɗɗo feññinɗo faasiqaaku, yaltugol ɗoftaare. Si o wi'aama Nelaaɗo maaki, o weddoto junngo. Si o faalama addude ayibe, ko jokkuɓe Nelaaɗo ɓen o addirta ayibe. Min eɓe raɓɓin ɓe, min eɓe paykun acci o waare, mene haaju an alaa e ɗum ɗon. Si a anndi neɗɗo ko no wa'i non. Si a anndi neɗɗo no wa'i non. Jooni naa ya jaɓu neɗɗo mo anndaa hoore maaɗa tanƴini no faalaa fewjinaade, fewjinoo e makko. Moƴƴa fes. Moƴƴa. Sabu nande on ɗon fewjinoo e makko, oo ɗoo feññinɗo faasiqaaku, yaltin, feññini bid'a, fewjani mo, o heɓay jooni groupe, o heɓay ko jokka mo, haray o jokkii mo. Ɗum ɗo wattaake. Jeego on, ko neɗɗo mo anndaa ɗe gasi, ko ɗum wiyetee neɗɗo mo anndaa hoore ma, oo ɗo feññoowo, si a yii miɗo yaha janngoya, min miɗo, goɗɗo no ara ko jannga ka am min. A anndi noon tigi tigi on, ko hoore am mi feññinanta, noddugol. Ko mi, ɗum na fus ɗum, huunde kaari. Hara ko bid'a mo karamoko ɓen fof faamini no harmi. Walla huunde karamoko ɓen faami fof, karamoko ɓe ahlu sunna fof dakoy, na nde waɗeteende. Hara na jumhur, na wi'gol ko ɓee ɗo maaki, ɓee ɗo maaki. Fof no dakori moƴƴa. Jooni noon min, mi wi'i ɓay ɓe fof ɓe dakori moƴƴa. Min kadi ɗum nafoore an no toon, min kadi mi accata fade la wuuri. O nani ɗo moƴƴa. Jooni noon si a yii goɗɗo no ara ka an jannde min, ko a laaɓa mo reedu. Allahu akbar. To neɗɗo muuti seeɗa, si hii, yeetoɗaa mo bone on. Si o muutaaki ka yeeto mo, ta yaa toon fes, raɓɓiɗa. A nani? Walla si wonaa ɗum, yaha ndaara ko won. Jazahullahu khayra. Musiɗɗo goɗɗo, gasi. Jooni, ɗum ɗo, ko huunde anndaa hoore ma, laaɓangol on ɗo reedu, yeeto mo awa ɗo ka faalaɗaa yaade ƴettoya ganndal to, parce que al ilmu diinun, ɗum ko diina non. Gandal ko diina. Gooto fof yo ndaaru kon to ƴettata. Si a anndi oo ɗoo, ko jonna ma kon, ko haɓira, dartora Allah, dartoɗa Nelaaɗo, a yii goɗɗo no yaha ton, o senndinira ɗum, ɗo yo ɗum ɗon fuɗo e makko, laaɓa mo reedu. E nanondiri, ɗon na fusno. No jeyaa hen, ko on tigi ño'irta ara no dagi, at-ta'rif. Yeynirgol. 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 Maanaam, lanndorgol goɗɗo. Goɗɗo, ala ko neɗɗo si no anndira huunde, jammoore. Ɗa waawi arde lanndoɗen jammoore. Na fusde. Si ko tagudi ndi Allah tago e makko, ɗa anndi si a wowli no wata woɓɓe mettay ɗum. Kono woɓɓe kay hay fus haaju mo ala metta ɗum. Ɗa tawi ma Allah ko mo yitere ni, a wiya kaarijo. Wiyeteɗo, kono yitere nde ko anndingol, lanndagol. Parce que annda ko sahi muɓe njelu ka woni ka oɗo. No mi jammi, anndi min ko Allah surri mi moƴƴa. Ɗon anndi na ɗum honno ɓe wiyayno. Ɓe sahi mum kuma daɓɓum. Kono o ɗum atta mi salaaki wiide ustaz o. Allah remplace ɗum, ɓey a ustaz. Anndi ko jammoore? Wallahi ko jammoore, ɗon anndi. Na wonde ko ustaz de, ko jammoore. Kono ko haɗi mi raɗo nden ɗon, mi anndi nden ɗon, lanndorɗo o haray ala, haray ala welti. Kono si ɓeyno daɓɓum, woɓɓe tawayno meɗen fota, mi ŋerma, ɓe pourquoi? Walla miɗo anndi ben makko, mi akkere, mi ɓora ba makko, mi fotta. Kono Allah waɗi ɓe wi'ay ɗo sa'i mum. Sa'i mum ko tato woni ton, men tato. Men innitira soro gooto. Ko hoɗo wooto men jeya, men tato noon ko gooto. Ko gooto men innitira. Gooto. Men fof kadi meɗen wuuri, ko men groupe. Na wiide wiigol ɓeya feƴƴiino, meɗen ɗon men fof. Jooni noon min ɓe jammi mi ustaz. Yo yehi o lanndike, ustaz sa'i mum, ɓeya, taa ko ɗo ɓe hoɗi, hara ala welti. Kono sina ɗum, ɗum ko min daɓɓum pot ɓeya fof ko juutuɓe. Donc, oɗon ɓe lanndorayno fii an ka. Kono noon si ɓe lanndorino, si ustaz Jibril en ɗo seennoke ton, ɓe ustaz Ibrahima en ɗo, ɓa ɓe won ɗo e goɗɗo e Dakar de, ɓe lanndotono ka maɓɓe ɗo, mi hewro maɓɓe, walla mi ndaara si mo gaa, ɓay o wayli ton. Ko Pita, Timbi Tunni, Jaga, Yenge, mo wi'e Sa'imu. Sa'imu, Sa'imu no ɗo voyage, o goɗɗo on kadi ɓe tato yimɓe ɗo. No ko daɓɓum, on ɗon ko daɓɓum ni, daɓɓum. Aha, si o hawri e ɓeyngu am wonno on mette. Si o hawri e ɓiɗɗo am, o salamo yeetaade. Si o hawri e esiraaɓe am, o wi'a men annda on. Anndi ɗum fof ko ɗuma. Mais Islam no jaɓi on ɗon ta'rif, miɗo anndira ɗum ka ɓee ɗo lanndora noon, hay si ɓetti ɓeeɗa. Na ñoore. Mi wi'a ɓe, seede mum mi hewra ɗum, he, ya hannde noon mi lanndino fii mon ɗo, kono jaka mi annda, yaafo ɗon de, mi annda ga ko daɓɓum, ɗo tun mi wiino. E na fus noon, ɓe yetto, mi wi'a, a ɗum ko ɗum koye woni, na huunde noon. Na fus noon. Walla wi on laƴoowo. Laƴoowo ko ayibe. A lanndo Usman bun Maz'un to. Walla Abdourahman bun Awf, lanndi si laƴugol ko bone. Na bone, na fus noon. Walla lanndoɗa bunɗo, ene goɗɗo ko bunɗo, bunɗo. Na fii ɗum, walla goɗɗum ngo kala ko yiɗa, inchallahu taala. Ko ɗum si seekjo gooto wi'eteeɗo Kamal bun Abi Sharaf, mooɓindiri ɗiɗo, o maaka ɗen, "Al-qadhu laysa bi ghibatin fi sittatin, mutadhallimin wa mu'arrifin wa muhazzirin wa mujahirin bil fisqi thammata sa'ilin wa man ista'ana ala izalati munkarin." Inchallahu taala, haray ko ɗum ɗo wonno gaynitorde ni, na gaynitorde ko darorde. Na gaynitorde ko darorde. Parce que ɗe mari. Jooni noon, si tawi ɗum ɗo mi waɗi, miɗo waɗde ñoore, ko honno no woni tuububuye an on? Parce que na mi Allah mi tuubanta ɗum ɗon. Non, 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 non. Parce que na Allah mi ño'i ka. Jooni ko on mo mi ño'i, ko honno mi tuubirta hakkunde an e makko? Ko honno noon mi tuubi hakkunde an e makko? Ko honno e sifa mi tuubirta? E hakkunde an e Allah on, ko honno mi tuubirta? Si tawi ma Allah ɗum woni, si mi nanii goɗɗo no ño'ee, walla on mo mi ño'unoo, mi nanii no ño'ee, ko honno mi waɗata? Ɗum ɗon haray ko piiji ɗi anndaa hoore ma e ñawndirɗum ɗum. Sa kadi jaka hay ordonnance on no ilajul ghiba, ko tan o hewti en. En tori subhanahu wa ta'ala, ñande goo o newnan en no timminiri ɗum ɗon. Mi naati moƴƴa moƴƴa parce que ko 0 minute haaldanoo, heɓi ɗo minta 6 ɓeydi ɗi. Ara en, na? Ay, woɓɓe hokki ɗo minta 5, e taggen ko taggetee ɗo ko. Ɓe maaki ɓanginen, hay si ñawndirgu ngun, hay si ñawndigu ngun, ɓanginen ko tuubuye on akhiran. Haray tuubuye on, ɓe maaki tuubuye on, en dakori, ɗum ɗo ko bone mawlanaaɗo. Te tawi mo goɗɗo maayi, "Wa man lam yatub fa ulaika humu zalimuna." Ka, kasi, te sallallahu alaihi wa sallam maakani en, kala jogitaniiɗo siɗɗo mum ka aduna ɗo, haqqe, jawdi, malla ɓanndu, walla ɓanndu, gurin ngin ko ñawre e piigol, e wayi wan barmingol. Yo eto, ɓe moƴƴinira aduna ɗo, atti ɓe yaade laakhira, tawi ton mbuuɗi alaa, kaŋŋe alaa, be'i e baali alaa, ko woni ton ko alhasanat wassayi'at, bonɗi e moƴƴi. Te gooto fof no naɓori ɗin ɗon. Amaana sa goɗɗo no waawi wonde hara alaa moƴƴi buy. Kono bonɗi kan, mo alaa moƴƴi buy wo ko bonɗi o ɗuɗɗiri ka. Jooni non, mo alaa moƴƴi buy ko ƴette, kono bonɗi woɓɓe ƴettete o fawane. Yo Allah dandu en. Naam. Si tawi ma Allah ko wino ɗe ñanden kon, diabète e tension monto o hawri e neɗɗo, aray o ɗaɓɓu kasane. Andi koko ɗum ɗa, maanaam, tension jippiɗo e maradi sukkari. Koko ɗum ɗa añi kon ɗum ɗa yiɗi, woni e gooto, aray hulɓinike ka. Eyo, jooni, neɗɗo sey ma Allah o mara moƴƴi ko ƴette. Kono mo o waɗi on no mari bonɗi. Jooni ko bonɗi on ɗi ƴettete dewte e hoore bonɗi makko ɗin, o peesaneje ɗum. No mari kilo 1000 bonɗi. Himo tooñi tato, gooto fof no mari kilo 1000 bonɗi. Ma zannukum bihi. Jooni haray tawba on raɓɓiɗe. Tuubugol ñoore, haray laawol ngol fof ko yo on tigi eto toro yaafuye mo o ño'i on. Ko ɗum taw woni aranum. Ko yo on tigi eto toro yaafuye mo o ño'i on. Ustaz, mi ño'i on dey laabi buy. Ko sakkiti mi wowlude kon ko huunde kaari. Mi anndaa no ɗuuɗi haa. Kono ko sakkiti kon ko huunde kaari. Awa mi torike on yanni yaafe. Ustaz en ɓee ɗoo ɓe yaafoto koye kamɓe. Ustaz ɓe ɓee ɗoo fof, mi naali min de. Kon kamɓe ɓe yaafoto. Ɗum no waawi marsirde telen ka ustaz ɓe ga. No waawi marsude. Sonnaaɓe moƴƴuɓe tiggiiɓe ɓen, watti wakkili nguleendi. Huli yiite jahannama, huli nguleendi jahannama, hulani ɗimmo mum jahannama, si on ɗon ari torike on tigi o yaafo mo, wallahi ɓe yaafoto. Parce que ɓe anndi si a yaafike, Allah okkorte baraaji coggu ko yaafiɗaa o ño'uɗo ma ɗo ko. Anndi ɓe wakkili ka, kala ko heɓata aljanna ɓe wakkili. Na ɗum ɗo mettanta ɓe fuu. Wakkilike juulugol jemma, wakkilike salligagol e jaangol, wakkilike wattagol e nguleendi, wakkilike accugol ɗoyngol yaha jannga darsu. Eere fowteteende, ɓee ɗoo si goɗɗo ari wi accanan ko ño'umaami, ɗum sattay? Sattata, parce que Allah yoɓay mo. Yo Allah yoɓ ɓe ko moƴƴi. Ko enen miiji mitti jaɓay. Jooni laawol ngol, ko yo on tigi ɗaɓɓu yaafuye e mo ño'i on. Kono non, ko si tawii a hoolike ko waɗɗaa ɗon kon addata fitna goɗɗo goo. Mi ari mi ustaz en ɗo, mi ño'i o laabi buy ko sakkiti mi wowlude kon. Ko binndi ɗin no aali. Eyo, min mbi fuɗɗiimi winndude hari an. Ɗiɗo, ɓe maaka ko ɓe maakata kon fof. Gasi lan. Kala mo ɓe yi'i ustaajo njano, ɓe wi'a, "Awa, ɓe fayɓe jooni, ɓay ko kaari wi'i binndi an no aali, reenoɗen e maɓɓe." Lanni, anndi fitina mo wolanaaɗo ari. Jooni haray si mi anndi ɗum wonay, na yo mi wowlu. Na yo mi wowlu de, no yo nattugol nguyka, no nanndi ha, no yo yoɓugol ko wujji. Anndi si anndi ustaajo en ɗo a wi'i mi wujjuno on portable fewndo 2009. Jooni ko jelu o waawi jarde. Si tawii ɓe wi'ay ko mi gujjo téléphone ji, na no wowliray. Ko mi ndaaru ko ɗum jaraynoo kon, mi ƴetta, mi wi'a ustaajo en, la nelda mbuuɗi, onon kay wallitoree ɗii ɗoo. An faami? Ɗoo non kadi, si a tawii men min e fitina ɓurɗo non, jooni na no watta. Si tawii ɗum adday fitina, adda añiniral, adda munkar goɗɗo goo ɓurɗo ñoore hulɓinaade, taƴondiral, waddindiral ɓeynguureeji, ñaamugol jawdi, haray ɗon ko nii on tigi watta. Ko si tawii ma Allah on tigi a annditi ka ño'unoɗaa mo ɗon, yahaa e on nokku wowlaa mo moƴƴere. Etoɗaa, an anndi no etonoo ño'i. Ko honno udditinoɗaa damal haa ño'uɗaa? A anndaa? A wayri yiide kaari. Na ɗum fuɗɗornoɗaa? Awa gasi ɗo kay ko ɗum fuɗɗorta. A wayri yiide kaari. Mi wayri ɓe yiide de. E wallahi, alhamdulillah, ɓen jooni no wakkili. Allah waɗi ko jannugol janna tun woni haaju maɓɓe. Te Allah no walli hiɓe walliti ɓe, yo Allah ɗuɗɗina en sugu ɓen ɗon nani. Min ɗo jaka mi faayi moƴƴa. Ko wiinoomi ɓe oya say kon fof jaka ko nani nani goɗɗum ɗum bonde sikke, yo Allah yaafalan. Hey, musiɓɓe, ta goɗɗo waɗi sifa ɗum nani, parce que ɗum no hulɓini. Bati aaden, wonaali haa laakira si anndi jaka na non ɓe waano. Halas. Anni yoɗa. Ay Allah surrunooɗo ma ɓe anndaali aduna on, o surrete laakira, o yeetataako ɓe. O ƴetta moƴƴere, o okka ɓe coggu ɗum. Ɓe nanondiri. Non de, ko non, na yamen min goɗɗum goo. Jartoɗaa ɓe moƴƴere e nokku mo jantinoɗaa ɓe bone ɗon. Jantoɗaa ɓe moƴƴere, si a wiino ɓe okkataa, yiyata, jaka, aaden hari faayi, wi'a, ndaaron non, Anndi ene wattana yila nayi. Parce que a wiya goɗɗo okkata jahari ko fii o mara. Ay Oustaz Mouhamadou jooni, kamen fotti o, kamen fotti. Mi hersino, jooni mi suuɗoto ɓe. Kamen fotti ɓe jonnay lan 3000. He, ay neɗɗo jakata yaw bonde konngol e makko. Nani, wowla haa labina. Parce que a bonnino, na wino ɓe uddi. Ndeysaan, ɗum no heɓa Oustaz ɓe fayɓe ɗo. Si o lolliri ɗo woddi Fuuta, yahe tun 500, 5000 CFA, on heɓay 70 000. Soodo mbuuso e sukkar, liibar, liibar. Ndaaron kala mo tanƴini ɗo, wi'ayno ɗon muuddi. Naɓon mo, salminiron mo goɗɗum, jemma walla bimbi. Allahu akbar. Ɗon haray on ittani mo bakkatu ñoore ni. Ko onon tigi itti. Kala mo fotti, wi ɓen okkata, o na goonga. Wi okkortama kam. Mene okkoray la, min mo teddini mi. Ay, a ittani e bakkatu on. Ɗo ko non waɗirte. E nanondiri, jantoɗaa mo moƴƴere. Wa yarudda anhu al-ghiba bi juhudihi. Wakkiloɗaa kadi, si a nani goɗɗo no ño'a mo, wi'a, "O, ɗum ɗo non mi waawaa waddande ɗum." A wi'ay a tanƴini, parce que min kay ko non waanoomi e makko, taw mi na goonga, e to a anndaa si ko goonga nan. Seede mum sa ɗolle, na ko Oustaz Mamadou wiɗa, jooni mi yahay mi lanndoyo ɓe ko wiɗa kon si ko goonga. Ah, halas. Ha? Mi yahay mi yeetoyo ɓe, a wi'i non, jooni mi lanndo si tawi ko goonga. Awa on tuma, walla sa e yaaday, walla mi nodda ɓe, ɓe ara ɗo. Nan, waɗiren non. Jooni, ko non waɗirta de. On tuma si a waɗiri non, fatakunu tilka bi tilka. Kala tilka bi tilka rek. Ko moƴƴinɗa ɗon kon, woni bi tilka oya mo bonnunoɗa. Lannaali. Tilka bi tilka. Haati bi tilka. En Aisha sallallahu alayhi wa sallam. Ara inchallah taala, tuwabuɓe on ko ni, ko ya, si a anndi ko sifa ɓee ɗo ustaas ɓe moƴƴuɓe. A wi'i miɗo tooñiri on ka gurin, mi torike on yaafee lan, kontotaako. Fop, a anndike kadi a wattata. Ɓe wi'e ɓe yaafike ma, ɓe anndi ɓe faala moƴƴere ka Allah. Si wona ɓee ɗo sonnaaɓe tiggiiɓe moƴƴuɓe watti, ɗofti moodi mum, ɗofti Allah, nanani Allah, nanani moodiɓɓe mum, ɓe yawata dépense. Ɓe yawata suudu e ko moƴƴinira e suudu. Ɓe anndi ɓe fokkiti qaburu, ɓe fokkiti aljanna. Kulu wasrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Ko ɗum haaju maɓɓe ɗuuɗa e aduna. Ɓee ɗo si a yii ɓe, ɓe attane ko ño'aynoɗaa ɓe a ɗimmo maɓɓe, ɓe wi'ay mi yaafike ma, ta yeeto sa goɗɗo nani, lanni. Kono noon si tawii wonii woɓɓe ɓen, na non waɗirta. Gooto fof noon no anndi mo wuuri ɗi. Wa salli llahumma wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Haray wattanira ɗum ko nawnade ɓurnde e bola hulɓinaade woni ñoore nani. اللهم اجعل آخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله. Ɗo jontude micro on, haray landal ɗon, ka est-ce que ño'eteeɓe ɓen fof ko e mustawa gooto ɓe mari? Maana bone ko woni e ño'egol kon. Est-ce que yimɓe fof ko e mustawa gooto ɓe woni e mum? Ɓangi en, mo ndewtere. Naam, ɓe maaki haray fii si tawi ño'eteeɓe ɓen fof, ño'eteeɓe ɓen fof, haray ko e bone gooto ɓe woni. Masalan, mi anndaa si ko ño'eteeɓe, est-ce que ko ño'oɓe. Si tawi ño'eteeɓe ɓen fof ko bone gooto ɓe woni. O, na e bone gooto ɓe woni. Ño'irteeɗo zina, hara o ño'a. Mi maana ka yimɓe. Naam. Musa o ɗo ɗaɓɓo ganda, ño'ugol ɗaɓɓo ganda, ma ño'ugol ganda. Naam, naam. Ah, eywa. Ah, naam. Ɓe maaki ño'eteeɓe ɓen fof, hakkunde maɓɓe e ño'ooɓe ɓen. Si tawi haray, masalan, ño'iroowo lan conci an ɗin no tuuni, e ño'iroowo ɓee ɗoo ko buyɓe sabu ko janngugol tun, ño'oowo ɗaɓɓugol ganndal, e ño'oowo mo alaa e ɗaɓɓude, walla ño'oowo karamokoojo, e ño'oowo neɗɗo aadi, ordinaire tun, mo wonaa karamokoojo, wo si tawii ko gootum, wonaa gootum abada. Wonaa gootum fes. Oɗa ño'ugol janngoowo, ño'ugol jannginoowo, ño'ugol rewoowo Allah moƴƴuɗo, ɗum ɗon ko ñoore e sabotugol, ko yaltinoojum goɗɗo e diina, ɗum ɗo naawigol tuubude. Parce que ɓeya to wontirnooɓe ɓaanoya, he, Nelaaɗo e ɓe, ɓe wondi. Miɗo anndi ɓe ko heɓi o, kamɓe tun ñaamata. Aha, Suratu Tawba. Alqur'aanil Kariimi arno yeetii ɓe. Sabu ngol ɗon konngol ngol ɓe wowli tun, ɓe yeddii ɓay hari ɓe woni ko. Hari ko ɓe gondi ɓe de, kono ɓe wonti heeferaaɓe. Ño'ugol goɗɗo e oo ɗoo sifa no waɗi tati. Go'o go'o ko ñoore, ɗiɗi ɗiɗi ko sabotugol, tati tati ko ɗum wiyetee as-saddu an sabilillah. Ko falagol e laawol Allah, on haadi no waɗi bakkaatu. On ko martaba keeferankaaku. Parce que jooni ko wonɗaa e ño'irde jannoowo walla janngoowo, ko fii wata woɓɓe goo wa'u wa makko. Jooni non ɓen ɓe faalaɗaa yo salo wa'u wa makko, subhanahu wa ta'ala yeetike on waɗɗo ɗum haray ko keeferankaaku o woni, waɗɗo ɗum ɗon on. Naa gootum. Ño'ugol janngoowo, ño'a karamokoojo jannoowo. Kañum e ño'ugol niɗɗo ni to, ono suusi marché, so no suusi luumo. Ka weeti way mo jooɗiɗo mo soɓɓude mo bootata banngal, o yiwi ɗo wosay fof jippi. Naadi gootum fet. E o wi'a o on no tewri ka école ɗon tun. Ere nde yaaɗa wo aray ɗon, ta wonde mo janngina Ana Muslim, ta wonde mo janngina Hisnu Muslim, ta jannga mo janngina Alifun Ba'un. Ɗum ɗon haa ɓe goo tun, inchallahu ta'ala, ko ɗum ɗa ɓuri mawnude bakkaatu, parce que ɗum ɗon ko yeddugol. Woni ko anndumi kon. Mi nanno ma ɗum, ko ko anndumi kon jaabimi, e lanndal ngal, jooni mi suuta jaabaade lanndal. Jazakumullahu khairan.